assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗo gonɗen koye e galle Ceerno Saydou Atoumane Bamum Cheikh Oumarul Foutiyou ɗo e Halawar woni ko diwan Ndioum. Allah addin ɗo hanki kikiɗe aljuma o en jofi ɗo e Halawar ngari juurade Cheikh Oumarul Foutiyou e jinnaɓe mum ɓe fof julɓe wonɓe ɗo en ngari juurade machallah. En giwi joni juuriyade janale en garti ɗo joni e nder galle he. Nde ɗo huɓere nde jewton ɗo woni huɓere Bamakko. Ndi ɗo huɓere bildi sansaka nduɗo suudu ɗo Cheikh Oumar are aduna. Ɗo Cheikh Oumar are aduna firti noon ko ɗo o jibina. Eyi ɗo o jibina Cheikh Oumarul Foutiyou ko ɗo jibina e nduɗo suudu ɗo. Ɗo woni suudu ndu are aduna en ndini firtaka ko bildi ene sappite tan kono firtaka. Leɗɗe ɗe kadi so boni ɓe gitta ɓe mbatta goɗɗe kono huɓere nde ha hande ko ɓakkere. En jehino juuriyade ɗo idinnade halwanade subaka en keɓani filmu toon kono ɗo woni suudu ndu are aduna kanko Cheikh Oumarul Foutiyou nafoore mere ndeysan Ceerno Mamoudou Dia. Machallahu caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam en jetti nena e baba wonɓe sabu wodede men e oɗo aduna. Kala ko dañƴen fof ko kamɓe woni sababu ha dañƴen ko dañƴen ko en jettiri ɗum subhanahu wa ta'ala. Assalamu aleykum. Ko ɗo de woni suudu ɗo Cheikh Oumar are aduna galle baba o kañum woni ɗo. Ceerno Mouhamadou Bassirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumar moƴƴini ɗum ha moƴƴi woni ko jeeton ɗo kara ko. Eyi kiɗo lekki ɗo woni duɗal ɗo duɗal ngal ko ɗo wonno ɗo o jangi kiɗo lekki dariki ɗo woni duɗal ngal. Eyi ɗo ko galle baba o Ceerno Mouhamadou Bassirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumar golliri ɗum dani ha golli machallahu ha ɗo yitere ma haaɗi fof ko fewna. Waɗi garasuji waɗi salamuji waɗi kuɓeje waɗi fofof waɗa kilimaji machallahu. Eyi no miijoriɗa fof ene gollira hono noon. Ɗo woni galle Bamakko kanko Cheikh Oumarul Foutiyou. Ceerno Bassirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumar yamirore mum fewni ɗum ko Allah hokki ɗum kañumne oɗon wune e hayata mum e sa'a ardugol muɗum Allah hokki ɗum ko kañum Allah yiɗi. Enen kadi yo Allah yeɗe hen yo Allah yeɗe ene moƴƴereji gonɗi hen ɗi ko Allah waɗiri sababu enen kadi ha garɗen ga ko eɗen ñaagui subhanahu wa ta'ala yo Allah humtu dendagal haaji men e haaji ɓiɓɓe julɓe kala. Yo Allah reen en hokka en timmode moƴƴere yo Allah hokku en husnul khawatimi. Ay ɗum ɗo fof koye galle he jeeya ko jeeton ɗo ko fof ko galle o goto woni ɗo. Ay galle Bamum Cheikh Oumarul Foutiyou Ceerno Saydou Atoumane to min gimmi joni juureyade. Ɗum fof ko galle o ko Ceerno Mouhamadou Bassirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumar moƴƴini ɗum fof ko galle o woni ɗo. Ɗo ko jeeton fof galle o woni ɗo. E to ko mir gila ko ɓuyel ko damal galle ɗon gardingi wonata machallah. Ɗo fof ko galle he jeeya fof ko galle o ko jeeton ɗo ɗeɗo leɗɗe koye galle he woni. Fof ko galle o woni ɗo. Fof ko galle o woni ɗo ha to jeeton to fof ko galle o woni ɗo. Eyi machallahu gollama ha moƴƴi ha yuɓɓi. Ko Ceerno Mouhamadou Bassirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumar woni sababu fewnude nokku o ko on Allah hokki woni majjum en gurdam mum machallah. Eɗen ñaagui enen makko fof yo Allah hokku en fandinde baraji gonɗi hen ɗi hokka en timmode moƴƴere kawral pewal welu e Allah. Kala no neɗɗo haali galle o no gollira ene ɓuuri ɗon ko ma jiira guite ma tan ma jiira guite ma. Allah ko moƴƴo machallah. Ɗo woni galle Bamum Cheikh Oumarul Foutiyou Ceerno Saydou Atoumane. Ndeɗo huɓɓere leydi ndi jiiton wonde hakkude galle nde koye ndeɗo huɓɓere leydi o are aduna. Suudu lombino hakkude ndu ko ɗo are aduna. Suudu ndu to ko suudu gorgol makko ndu to ko suudu nene makko. Ko ni de sifori ni de sifori.
ay bandiraɓe neni ɗo ko neni ɗo ko suudu nene makko ɗo ko suudu mataw ɗo nduɗo suudu ari aduna eyyi ɗum ɗo woni suudu nene makko kono ko ɗo ari aduna ɗo ko suudu gorgol makko ono nawlum nene makko suudu mum woni ɗo firtaka hen haydara ene sappite tan kono firtaka ceerno no moƴƴini dow to noon waɗi noon ɗuma jiime hen ni wonko jiime dow mum on jarama bandiraɓe jarama ɗo ko galle khalifa o ceerno Mahamadou Tall o woni khalifa ɗo hande e Halawar ko zurriya Cheikh Oumarul Foutiyou jarama assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi ko joni filmata ceerno Hamdou muñ uddit eyyi oɗo gonɗo ɗo ko ceerno Hamdou Tall o ko ɓi ceerno Mahamadou Tall khalifa o ko ɓi woni ɗo miɗen gardi juurade e ɗo ko janale Halawar ɗo ko bamum Cheikh Oumarul Foutiyou lili ɗo e nene mun e miñum Ibrahima walla ko mawni ko e mawnum Ibrahima ko ɓen lili ɗo ɗum woni ɗeɗo janale aljuma hande min gari ɗo e Halawar juurade Cheikh Oumarul Foutiyou jinnaɓe makko janale mum goni ɗo ndeysani ba makko woni keɗɗoto o ɗo ko nene makko oɗo ko mawni ko Ibrahima eɗen ñaagui subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗi ziyara o jaaɓaɗo enen e dendagal ɓiɓɓe julɓe kala yo Allah jaɓan en e kaldo e mun ɗo ko ceerno Mahamoudou Alpha Ndiaye to Gurel Ɓokkina Yela Allah addimin ɗo saabu gilli e Cheikh Oumarul Foutiyou arde juurade ɗum hay sinno ziyara waɗani hikka min gara juurade Cheikh Oumar kala ɗo battini miɗen jiiɗi battinde ɗon Cheikh Oumarul Foutiyou nafoore mere mere e oɗo hande ñalawma aljuma min gari juurade Cheikh Oumarul Foutiyou ɗo e Halawar miɗen gonde ɓiɓɓe khalifa o ceerno Mahamoudou Tall eyyi ɗum noon machallah eɗen ñaagui subhanahu wa ta'ala nde Allah jaɓanta en ziyara meɗen enen e dendagal ɓiɓɓe julɓe kala allahumma amin oɗo ko ɓiyen ne wiye ceerno Mouhamadoul Hadi Tall ceerno Hadi assalamu aleykum ceerno Hadi i waɗani ko kalɗami noon hol ko woni mujibu argol ma mbiɗa ma garda e am juurade ko cohluɗa huccitam a ko cohluɗa ceerno Hadi ndaɗam kay ko cohluɗa o ko ɓi khalifa o ko ceerno Hamdou Rabbi jaaci innira mi wiya ceerno Hamdou assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi min calmini min juurima amin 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 a jarama seydi Tall ceerno Hamdou min beltima hay sinno ko konngol gowtol berliɗa ɗo eyyi saabu tawdedema e amen ɗo arde juurade e jinnaɓe Cheikh Oumarul Foutiyou e jinnaɓe meɗen e jinnaɓe julɓe kala nden noon Cheikh Oumar kañum wurani ko aduna foof wona fulɓe tan wona wamarankoɓe wona haɗɓe wona manigankoɓe wona jolfuɓe wona serereɓe wona fofof Cheikh Oumarul Foutiyou e ceerno Mamoudou Dia wi ndeysani ko nafoore mere mere seydi Tall ɗo ko jinnaɓe ɓe ɗabriji munen goni ɗo ɗum woni oɗo fabbe mum jiiton ko yurti ko bam makko e nene makko e mawni ko Ibrahima goni nder ɗo en juurima to nder to en jalti en duwima en duwanima dendagal ɓesgu julɓe foof en duwanima aduna foof ha tengte ɓiɓɓe malinaɓe ɗiɗo balawuji gonɗi leydi Mali yo Allah ittinen ɗum allahumma amin kaldo e mono noon ko ceerno Mahamoudou Alpha Ndiaye ɗo hande gonɗo e Halawar eɗen ñaagui subhanahu wa ta'ala khalifa gonɗo ɗo nde Allah junnata gurdam makko ceerno Mahamoudou Tall wadde hen cellal sellina sembina ɓe jeeya seydil wujudi be sahabihi on calminama no fof bandiraɓe kiɓɓal e kuuɓal hay goto accaka ndeysani ko ɗo woni nokko ɗo woni Halawar ɗo ko janale ɗe goni ɗo jinnaɓe Cheikh Oumar ko ɗo leeli jarama assalamu aleykum wa rahmatullah ɗo joni min goni koye yaltude hankkadi min gayni juurade on jarama